بسلم ثم سلم على النبي أول يفنى وويل يا بسلم ثم سلم على النبي أول يفنى وويل الله تجيتك oburni daha taga kahonoma musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñayi windere feeñjayi ɓataake bindaɗo hoyre-biir 16 mbooy hitande 2024 ɓattakuji men faati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere hettiyankoɓe yewtere men buuɗal yurmeende tarihaji annabaaɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv Mauritanie, Sénégal, Mali, Gambie, Guinayni hay diaspora o kala moni pop ɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama du'a min duwanimama alhamdulillahi rabbil alamina jettoɗe godani Allah duwoji mon hirjinoji mon pop ne yetto yo Allah ɓeydanen jaam ɓeydanen suturo ceerno Khalidou mi salminima mi juurimama mi bismimama kadi mi duwanimama ko gowɗa duwanademi ko yo Allah ɓeyda suturaji mum e men ɓeyda gandal ngal nurɗina ɗum ha yeynano en lappipine ɓamtare men kala en calmini dendagal bandiraɓe hettiyankoɓe kala kono kadi en calmini dendagal jinnaɓe men e sehilaɓe jinnaɓe men e musidɓe men e musidɓe jinnaɓe men e yiɗɓe men e yiɗɓe men kala en calmini en juurima kono kadi hande o eɗen teddiniri ndeɗo hen no yewtere weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe e dosɗe mum kala sikki ala sen kaaliɓe tan en kaalat ceerno Oumar Samba Sy gorko mo maqama ceerno Ahmadou Gatamare Ba gorko mo beeli cewi ceerno Ibrahima Samba Sow gorko mo gawinani kono ne kadi e dendagal taweteɓe hen kala ceerno Mouhamadou Ibrahima Sow gorko mo Madina Gounas ɓeɓe cuɓiɗen en dewni calminali ɗi kala e dow inde musidɗo men ceerno Haali Abouba ballidiɗo men no fewi nde ɓe jettinanta men heddiɓe kala taweteɓe nder weltare tv calminali ceniɗi labɗi labtuɗi nde tawno ko kamɓe limta kono won somiɓe nder nde ɓe jettinanta en ɓen kala nde tawno somin limta ɓe kala wawa yaade kono kadi en beltiniri ɗum ceerno Mouhamadou Ibrahima Gambi ha to Sine gorko mo Nema Diawanɓe toon to leydi Mali kono kadi sikki ala ceerno Souleymane Ɗaha Ka gorko mo Nabbaji taweteɗa toon to leydi France kammiñum ceerno Ahmadou Ɗaha Ka
onon foodi on calminama on beltanama ceerno Abdoul Ndiaye gorko mo Sadel ha toon to leydi France kono ne kadi ceerno Moussa Thiam gorko mo Sadel ha toon to leydi France onon fof on calminama teddule mon duwuji mon korsa mon on jarama yo Allah yo mon moƴƴere yo Allah reen yo Allah hisnu yo Allah waɗe barke kala ko daña kono kadi en duwanima almudo o en duwanima boobo yo Allah wanmo almudo moƴƴo moƴƴinowo gando gandinowo taw neɗɗo wona gando taw wona gandinowo o wona julɗo julnowo o wona laamɗo lamminowo o wona galo galɗinowo taw neɗɗo wona galo taw wona galɗinowo o wona moƴƴo moƴƴinowo neɗɗo wona moƴƴo taw wona moƴƴinowo yo Allah rewo e makko ko heewi lo e makko pinal e gandal e yajede kala ɓeyda arsigue baaba o e yummo o e dendagal kala ceerno Khalidou mi salminima mi juurimama mi wima assalamu aleykum wa rahmatullah bisimilla maɗa e yewtere ma yewtere men yewtere bandiraɓe kala seydi Sy Qur'ana dawngam worodo winde tawrayta min jil zabura nimta Qur'ana dawngam worodo winde Seydi Saar mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof yo kisal Allah e weliyo mum won e ma amina ya rabbi a jarama de a jarama no feewi yo Allah yoɓ moƴƴere weltima sanne en calmini dendagal julɗo ɗo woni en gardini e ɗin calminali tedduɗi jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu woodede men e oɗo aduna en calmini jinnaɗo men alhamdulillah moƴƴo o karay sire o jurum deero o jokkowo en ɗam o Jeynab Abou Tafsir Mamadou ñaguima Allah subhanahu wa taala yo Allah hokkumo sago makko barke annabi sallllahu alayhi wa sallam en calmini ɓesgu o foof en calmini jinnaɓe duttiɓe alhamdulillah en ñaguima Allah yo Allah moƴƴanɓe toon yo Allah moƴƴanɓe toon yo Allah natnuɓe aljanna kadi sikki ala eɗen jogui on ɗon jorto sibi mo ganduɗa ala ko woni haaji mum so wona alqur'anil karim ƴettude ɓesgu mum hokki Allah hokki nelaɗo Allah ala ko woni ha jaam so wona yoɓe janggo qur'ana yoɓe gon julɓe yoɓe mbaw sunna yoɓe ndew Allah alhamdulillah jortone joga yo Allah ɓumno ƴiye mabɓe e mayɓe julɓe kala en calmini ceerno men guiɗo men sehil men alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye kanko e galle o kala en ñaguima Allah yo Allah sembinmo yo Allah sellinmo kanko e ɓesgu o foof en calmini ɓesgu o kala e gardugol ceerno Mouhamadoul Ghali ndewnuɗen hen ko heddi ko foof en calmini ceerno men ceerno Khalil kaw men sehil men en ñaguima Allah yo Allah lawmo cellal ko juuti ko ɗon calminɗen musidɗo men guiɗo men guiƴi men ceerno Abdullahi Khalil Seydi Mbaye ceerno Ahmed Tidiane Sakho ko kaw men ko sehil men kadi ko ceerno men e ceerno Moustapha en calmini kamɓe foof ceerno Tidiane Tofsil en calmini dendagal musidɗo ɗo woni kono en calmini haw Konté Seydi Konté Gaynde Diako galle o fof en calmini en calmini ɗo mawɗo men moƴƴo hono Oumou Touré en nawtatmo ha to Yacine Lakke en calminimo no fewi kono ko ɗon calminen Mariame Ba to Yacine Lakke yo Allah yoɓi moƴƴere debbo moƴƴo debbo julɗo yo Allah junnu gurdam hokkuma sagoma Ifra Karfa Sow mi salminima Seydi Sow musidɗo guiɗo ɓoydaɗo kadi alhamdulillahi rabbil alamina yo Allah junnu gurdam mi salmini Seyni Karfa mi salmini galleji men ɗi foof Hamad Yidi Gueye mi salminima en calmini ɗo henna Mignel Gueye kono en calmini lo afranaɓe foof hay goto en goppani ceerno Ahmadou Sy e galle mum ceerno Baya Thiam e galle mum ceerno Sharif Mbodj e galle mum ceerno Samba Gange e galle mum fof en calmini banam debbo Sira Gako mi salminima
Hajja Traoré mi salminima ko ɗon calminɗen mawɗo Dieynaba Ba kono ko ɗon calminɗen sokhna Aissata Ndiaye Niass ko ɗon kadi calminɗen mawɗo moƴƴo Mariame Tagourda yo Allah yoɓon moƴƴere onon kala kono en jejjitta mawɗo moƴƴo kadi hono Diawarel yo Allah yoɓon moƴƴere onon kala on beltanama no feewi yo Allah junno gurnameje ɗe ɗum noon Sar en calmini bandiraɓe foof en calmini Habi Wadda tawete to jeune villiers nawtetenmo ko ha to Mauritanie inchallahu taala ɗo ka heedi dimbe joro en calmini dendagal julɗo Seydi Sar konngol artaɗe ma ciftina en to jaranno ɗen e on saaha jokken golle ceerno Khalid Abdullahi si golle man jooɗi peewi e weltanimama no feewi a jarama yo Allah yo moƴƴere ɓe calminɗa ɓe kala en calmitima e dow ɗemɗe mabɓe minenne kadi min calmitimama min duwanimama min mbima kisal ɓuural ndenka e yajede yo duumo e ma an dendagal hettiyankoɓe kala kono kadi sikka ala en keeɓiɗo hen no calminali kewɗi ceerno Khalid iwde to leydi Mali to ñorode Sahel ha to Jombuko naɓe e Ñoro naɓe ko yimɓe moƴƴuɓe yimɓe wawɓe yidde wawɓe salminde wawɓe duwade kono kadi wattuɓe haqqillaji mumen e gueɗe batteɗe ko ɓuuri hewde noon ne salminmani duwanoma alhamdulillah ko noonne kadi leydi Gambi alhamdulillah en mbawa limtude o ɗacceno aɓe keewi hewɓe ne calminma aɓe duwo aɓe kollita ɓe belti hen no feewi no feewi no feewi no feewi a wona seeɗa ko noonne kadi ha to Guinée Bissau ɗum ɗo foof ko yettude Allah Sénégal e Mauritanie kam mi haalani toon kam hankkadi komi deƴƴuɗo komi nattuɗo wawde jangtade ɗi calminali ha e diaspora o kande tawno ko ɓe goni diaspora ko ɓe goni to men ga en ceerno Khalidou Abdullahi Sy hande ko aset gonne koye hoyre-biir gonɗen koye annabi Ibrahima nene makko arti habri baaba o ko ɓiɗɗo o haali ko holko baaba o jaabi neno o ceerno Khalidou bisimilla maɗa Seydi Sar mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah subhanahu wa ta'ala to gonɗa foof yo weluyo Allah e nden ka mum won e ma en calmini moƴƴuɓe meɗen kala kono en calmini Amara Camara taweteɗo to Amanje calminimo no feewi gorko moƴƴo gorko Karaysire gorko julɗo en ñaguima Allah yo Allah hebbina makko cellal en calmini dental ngal foof Seydi Sar a jarama ɗo mbiɗa ɗo ko ɗon tigui goppirno ɗen yo Allah yoɓe moƴƴere kanko yummum annabi Ibrahima o arti wuuro nde o yetti wuuro o habri babiraɗo o ko annabi Ibrahima hollimo ko nde o habri ɗum babiraɗo o wimo mbiɗa ko wima o wi o namdi kam ko holi jomam mbimi jomam ko an o namdi kam annene holi joome mbimi an jomma ko Namaruza o namdi kam hol jomum Namaruza ne hol gonɗo Allah mum mbimom yo sukko hoto haltu ɗum joni noon paama mbeɗa huuli ya taw wona cuhlel kulangel ngel jibinɗen paama gandira noon bamum annabi Ibrahima wi ɗum noon jehen pokkiten jehen toon ɓe duttodi toon ɓe payi toon nde ɓe jetti kanko bamum annabi Ibrahima o yetti o jooɗi annabi Ibrahima ɓe baba o wi nam o fadani haw namɗo ni o wi min de wonko jinnomi namdade ma o wi ko jiɗɗa namdade bisimilla o wi jimmi namdade kam min hol gonɗo Allah o wi an Allah ma ko nene ma
o yeeyi o yaha o wi hol gonɗo Allah mum nenam o wi Allah mum nenema ko min o yeey o yaha o wi anden hol gonɗo Allah ma o wi min Allaham ko Namarusa o wi eyi o yaha o wi baba Namarusa ne holi gonɗo Allah muɗum o wi deƴƴu woto reftu e kan haala ɗum ne harmi haalde Namarusa ala Allah ko kanko woni Allah gonɗo dow dow o Ibrahima wi aha o wi aha Ibrahima wi baasi ala ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle. ceerno Khalidou Abdullahi Sy ɗo hen nane janggine men hande ne jogui woni sukaɓe aɓe ɓatto jinnaɓe mabɓe jiya wooda namdal ngal ɓe namdi jinnaɓe ko fate diina jinnaɗo deƴƴa deƴƴa saabu ronka andude en keeɓi hen namde kewɗe ha tenti noon to banggue Europe to a yiyat ɓiɗɗo tan fina subaka namdo yummum woni namdal e nder gueɗe diine walla namdo bamum walla ɓe jooɗi tan haala tan ɓe ndeeƴa ha ɓooya noon hunde wonde way seeɗa en hefto e kala saha suka so Allah looyi mum hunde tan e kala saha ɗemgalum ne ara addude hunde taw ko Allah haalnata ɗum noon mbatten haqqillaji men e diine o guila sukaɓe mawnude ɓe ganda on ganda en haydara ɗon ɗo ɓe gandi ɗo neɗɗo foof yo jaab andude ceerno Khalid Abdullahi Sy est ce que annabi Ibrahima dokkaɗo no foti dumuna o woni toon to fimbo hayre to ɗon ɗo nene makko waɗata ya garta e makko ɗo ceerno Khalid. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi e namdal ma paayo dingal yo Allah yoɓe moƴƴere a jarama de alhamdulillahi rabbil alamin annabi Ibrahima o woni to ladde to nene makko ene ruttina ene yaha e makko ene arta wuro ene arta wuro woppimo toon fodde hitande timmude sibi kamɓe ɓe kulno tan ko hitande nde jogorɗo jibinede hen o so timmi hitande tan hankkadi gasi joni noon kanko o jibinama ene wayno o ƴettama nene makko soyumomo guila hitande nde suwa nadde hitande hulanode nde hitande nde naati seeɗa tan nene makko jibinimo joni noon nene makko jibinimo waɗimo ladde fodde hitande ko toon o woni kono ayi nden ɗon hitande nde timmi ko nden annabi Ibrahima yalti e nden ladde o faati wuro e on saaha taw o dañi duuɓi 12 kanko annabi Ibrahima nde o yalti ko kawisa Allah no feewi sibi kanko kala lewru ko hitande makko nde o yalti e hayre nde ko jimmi fammindema darde o dari nde ko darde jarawo e duuɓi 12 sibi kanko kala lewru o mawnata hen ko hitande noon waɗi ko lebbi 12 wadde 12 lewru fof ko hitande o mawnata ɗum wadde o dari ko darde jarawo e duuɓi 12 kanko annabi Ibrahima e on saaha e tende o jibina faade joni ɗo yalti ɗo ko hitande tan o dañi toon hay ɗum ɗo ko kawis Seydi Saar wadde noon en paami o yalti e wimbo hayre he ko hitande wotere ladde to ko waɗi toon ko hitande wotere kono noon sa darimo e on ɗon saaha ko ɓiɗɗo jibinaɗo ha dañi duuɓi 12 ko ɗon o tolni kanko annabi Ibrahima alayhi salam wadde e hoddiral bawɗe mum ko nden o ɗoofi to ladde to kanko annabi Ibrahima o arti wuro ga Allahu akbar e hoddira Allah e bawɗe mum o arti wuro o fayi galle mabɓe nde o yetti galle mabɓe o naat galle o tan ɓe puɗɗi yiide kawisaji kanko annabi Ibrahima alayhi salam o wawa muñje ɓene ndewa sanamuji kanko omo daara omo wondi e mabɓe o wawa ɗum muñje kanko annabi Ibrahima la budda o safra ndeɗo ñamande ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on so a jokken golle ceerno Khalidou
Allah tan woni Allah kala ko wona Allah wawa wonde Allah ala neɗɗo wona tan ko neɗɗo hayre ko hayre tan lekki ko lekki tan kono Allah ko Allah tan dañi wonde Allah ko gollata ko kanko tan gollata ɗum goɗɗo wawa golla ɗum goɗɗo kadi wodani kanko tan woodi kala goɗɗo ko kanko woni ɗum kala ko wonnani wodata o woni Allah eske taari Allah ceerno Khalid annabi Ibrahima dañi hitande e nder nden hitande o dañi ɓandu o dañi nguru o dañi woni tan mbaadi dañƴo duuɓi 12 eske ayi ɗum ne woodi hande aduna ceerno Khalidou ene woodi aduna he hande ɓuri hewde koto banggue endo en ayi cukalel jibine nguru ngu guite ɗe sukundu ɓandu ndu jogo ɓandu jaarowo e duuɓi 10 taw yarata koye hitande wotere est ce que taw hitande wotere ɓen noon kewani judde balɗe no feewi kewani judde ko heewi ceerno Khalid est ce que kala ko Allah waɗi hande mo feññina yeru mum so tawi haalama tan taw ne jogui mi yejjitira fe no wiyete kono on hettotoɓe wowɓe yiide tarihaji walla anduɓe ɗum oɗon gandi aɗa jibina e galle ni ɓiɗɗon jibina e galle mawni kam fof keccimo ya haaɓe mawna seeɗa tan o jogo kanko sifa elle kanko hecciɓe kamɓe kala so ɓandu ndu rokkatam o dañi ko duuɓi 60 taw yettake e duuɓi 3 ceerno Khalid Allah ni hawni ceerno Khalid Abdullahi Sy annabi Ibrahima arti wuro e holno artiri to banggue maale e kawisaji ceerno Khalid mi salmitimama Seydi Saar mi weltanimama no feewi yo Allah yoɓe moƴƴere a jarama no feewi mi weltima sanne en calmini ɗo henna jijulannaɓe pop aha hay goto e mabɓe en goppani ceerno Abdoulaye Kama a salminama aha mawɗo ɓooy ñang mi salminima no feewi yo Allah yoɓe moƴƴere ene waɗi mande no artiri ni Seydi Saar saabi nde annabi Ibrahima yalti e ladde he yidde fatuɗo wuuro o adi ko wullude sawto mawɗo kanko annabi Ibrahima nde o wulli sawto mawɗo o e nder wuuro he ala mo nanani oɗo sawto hay Namaruusa nani sawto o e on saaha Ibrahima yalti to yalti ɗo noon o yiɗi yiide ko bam makko e nene makko sibi o anda galle mabɓe to banggue nder wuuro to o meeɗa yaade toon o jibinaka toon guila o jibina o artani toon taw omo yiɗi noon faade galle mabɓe o yiya jinnaɓe makko kanko annabi Ibrahima o fuɗɗo golle makko o fuɗɗo mission makko gadduɗomo o joni noon o yalti omo yiɗi yettoyade galle mabɓe o anda galle mabɓe ɗon e ɗon Jibrilu alayhi salamu ari e makko kanko annabi Ibrahima o moni ngel ɗo cukalel Jibrilu jaggimo yaadi e makko nawimo ha o yetti nene makko e bam makko ɗo yetti nene makko e bam makko ɗo tan jinnaɓe ɓe kuli nde ɓe jii tan bam makko yi annore wonde e yeeso makko o yi jondam gondam e yeeso makko tan o huuli nde o huuli ɗon e ɗon annabi Ibrahima kadi artiri namdal namdinoɓe to wimbo hayre to annabi Ibrahima o baaba nene wonko ñimmi namdade de onon kam holi jommon nene makko wi min de mi haalnima jomam ko bamma o oyi babam ne hol gonɗo jomum oyi min kay mi haalanima joom bamma wiyete ko Namaruusa o woni Allah bamma o wiye bisimilla joni so tawi ko mo mbiɗa woni Allah babam kankone holi Allah makko kanko mo mbiɗa ko Namaruusa o ɗon e ɗon kadi jinnaɓe makko ɓe mbimo ɗum ɗo min kaɗima ɗum woto haalat ɗum woto haal ɗum ɗo woppu ko kalta ko o wi kono jinnomi tan ko andude min de jimmi ko famde mi ronki famde jimmi ko famde ɓe kaɗimo noon haalde ɗum kanko o sali woppude kanko annabi Ibrahima o jokki ko haalde ko haalanno wadde konngol arti e ma Seydi Saar
e on sa'a jokken golle. est ce que ceerno Khalidou yo Allah yo moƴƴere ɗo kalɗa sadil ɗo tugganma tan dondu ha fenma aali wuuri keeɗele somana nonne kadi fonde sammali jeeriyel bamamɓe ha fenma guijilon sadel wudduru nima kundel rewoye worgo ha yettanima coofol lawel jobɓe ko nonne kadi alana ha fenma tiggere yene tiggere siré ha fay tohomaji e ko sawdi ɗo ko kala en calmini en juurima ha toon to siiwi ko koreji ɓooli gonɗo ko enɗam ɓola woni ɗo en ɗaccani hen boowel ko nonne kadi e nokkuji keddiɗi kala nde tawno woni ɗo ko bandiraɓe ko sehilaɓe kono kadi ko sehilaɓe jinnaɗo ko yaadiɓe jinnaɗo ko ɗon juuroftoɗen calminen baba Sildou Mbodji e dendagal bandiraɓe kala ceerno Khalidou Abdullahi Sy ay ko kalen ɗo jiñoni ko ɓoyani ko baba annabi Ibrahima mangu makko mawnugol makko law kala ko ke gustuɗa guite ma tan mawnata ƴeew hay soko ɓinguel ma sa jooɗi balɗe ɗiɗi yiyani ɗum tan sa tawata ko ɓoosi tene ñande kala laara ɗum cikkata ko ɓosata kono so wirnima tan seeɗa sa ari tawata ko ɓoosi est ce que kala ko guite ma mbayri seeɗa tan a yiyat joni ɗannoɗa garta tan jeeya sukaɓe ne jeeya hay wuuro ɓe min de mi anndaɓe kaari o kadi la min fayitiɓe kono saɗa ɗon wonno ɓe ɓosata ɗo jeyataɓe ɗon tan jeyataɓe yitere ne hawni est ce que ceerno Khalidou Abdullahi Sy annabi Ibrahima arti ne jokki lamdade jinnaɓe mum ko lamdotoɓe ko hanti omon wondema ɓe wuuro kulol feeñi holko feññini ɗon ha ɓeydi hulɓinde jinnaɓe makko ceerno Khalidou. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof ya won e jaam. Mi salminiɗo banam debbo taweteɗo hande to Guinée équatorial biyeteɗo Dieynaba Haby to Poolel kanko e joom galle makko e ɓesgu makko kala mi salmini baɗam en kono en calminiɗo en Kodda Dia to Fas Gounas. Alhamdulillahi rabbil alamin en beltimo no feewi Seydi Saar kanko annabi Ibrahima jinnaɓe ɓe kadi mo haalde ngol ɗo konngol holi jommon jinnaɓe ɓe kattimo ngol ɗo konngol kono kanko annabi Ibrahima o salima ɗaccude ngol ɗo konngol omo haala konngol ngol nde ɓe mbimo woppu kanko hankkadi o woni e wullude o woni e wiide la ilaha illallah huwa rabbi wa rabbu kulli shay la ilaha illallah huwa rabbi wa rabbi kulli shay deweteɗo ala so wona Allah deweteɗo ala kanduɗo e rewede so wona Allah goto o on Allah noon ko on woni joomum ko on jeeyi kala hunde hankkadi o nangi ngol ɗo konngol omo haala o daƴƴata Seydi Saar e on saaha noon nene makko woni e woyde bam makko woni e woyde holko nene makko e bam makko goyata koɓe hulɓe e makko ɓe kuli noon ko woto Namaruusa tinde ɗum ɗo Namaruusa fewjanamo walla waramo ɓe noddimo ɓe mbimo ɓinguel amen min ñaguimama woppu kaɗo haala ka kalta kaɗo haala min kolaki ɗum ko kalta ɗum ko so wona ɗum Namaruusa so tawi en ɗo enen foof moƴƴani emen an kam o waret tan ɓe mbimo dani kanko annabi Ibrahima ɓe mbi min ñaguimama ɓinguel amen woppu kaɗo haala ka kalata min jiiɗa kala ɗum ɗo sibi ɗum ɗo ko an tan suusi haalde ɗum hay goto meeɗani haalde ɗum tema aduna firto hay goto haalani ɗum ɗo henna gaga oɗo Namaruusa nan ɗo tinno ɓinguel amen amin jiɗanma gurdam min jiɗama ya sibi hamin korsinma amin jinma woppu kaɗo haala ka kalata Namaruusa laamu joguingu ala cuusɗomo e on ɗon saaha o wayi kono Firawna wano e saaha annabi Moussa ni kanko ne Namaruusa ko noon o wayi hay goto suusamo e on saaha noon jinnaɓe Ibrahima ɓe kañum enne goni e rentinde Ibrahima ene kollamo oɗo suusnaki yo woppu ko haalata ko ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou
jiɗɗo goonga gadduɗo goonga e kaalowo goonga e gonɗo e goonga ɓeeɗo aɓe pannana aduna o aɓe ɓittinana aduna o kadi aɓe kulana kala nde tawno goonga ene hawni kala kaalowo goonga yiɗɓe makko pamɗatde ɓittat ɗum jeeyi sababu noon goram ko addi ko ko goonga kono jinnaɓe kulananmo e ko haalata ko sabu ɗeɗo namde ɗe o namdi jinnaɓe kamɓe kala ɓe muga ɓe ndeeƴi ene yi ha yetti laamuji men sa woni hande kaalaw goonga tan joñe mbatta ma hakkille ɓe pewjenma porli gona ɗon caɗele gona ɗon ɓe poolma walla poolaɓe walla natta e goɗɗum eskey ceerno Khalid yo Allah yo moƴƴere jarama nde ɓe kaali ɗum sakket kamɓe jinnaɓe ko annabi Ibrahima wi jinnaɓe muɗum ceerno Khalid. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi en calminiɗo en ceerno Haruna Balla Ly en calmini dental makko commune mo Sinthiou Boubou kamɓe foof en calminiɓe hay goto e mabɓe en goppani en jejjitani taweteɓe toon foof en calmini ɗumen kala jeeyaɗo ɓundu kadi en calmini ɗum ɗo henna. Seydi Saar a jarama mbiɗa nde ɓe kaali ɗum sakket holko Ibrahima jaabiɓe. Ibrahima heɓɓiti wiiɓe la takhafa alayya minhu ana fi hifdi man hafadani saghiran sa yahfadni kabira. O wi jinnaɓe ɓe woto kule e am e o mo kalton biyeteɗo Namoruse o woto kulane kam min woto kule kam e makko ay min gonmi ko e ndenka ay on dennoɗomi mbeɗe famɗi on dennoɗomi mbeɗe famɗi o ma o renam ɗo mawnumiɗo ko ni de annabi Ibrahima wi jinnaɓe mum woto kule e yam e oɗo mo kalton min mi hulani min ko e ndenka gonmi ay denɗomi gila mboɗe famɗi ala no ponmi ha ponmi no ponmi ni on ma renam e oɗo saaha ɗo mawnumiɗo min mbeɗe rena no feewi. bammakko noon huuli Namoruse wota tinde ko woni e dow mum ko waɗa feere fewjanamo so bammakko noon tini ko kewi ko foof ɗum ne wawi nawordemo kanko babiraɗo o so Namoruse tini annabi Ibrahima ko fuɗɗi feññinde ko ɓayde wona bamum annabi Ibrahima yawni haalnoyi Namoruse min de mi jibini ɓinguel ko ni guel wayi so habrani ɗum Namoruse kanko bamum annabi Ibrahima so bamum annabi Ibrahima habrani ɗum Namoruse so Namoruse tini ɗum o tiniri ɗum banggue goɗɗo omo wawi wiide annabi Ibrahima bamum tini ɗeɗo gueɗe haalnanimo kanko Namoruse ndeke ko kanko e ɓiyi ko gondi nden noon bamum annabi Ibrahima ene wawi dañde e caɗele he mi sikku haala ka famama ɗo joni bamum annabi Ibrahima ne miijo ɗum ɗo so Namoruse tini ɗum holko jogori waddemi min hooram sibi on wawi wiide min e ɓiyam on gondi mi suuɗi ɗum ɗo mboɗo foti haalandemo mi haalnanimo joni noon holno mbaɗanmi ponmi ko haalnoydemo walla ponmi ko deƴƴude tan o woni e ganumma kanko bamum annabi Ibrahima o woni e on ɗon ganumma omo wone miijade mbete o haalnoyat Namoruse kanko kam o daɗa e bone o walla o deƴƴet tan o sowa ɓiyi ko hane Namoruse tini foof ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle. ceerno Khalidou ko oɗo hen ganuma fulɓe mbiyata mi siri dow mi sammi less aɗa andi dow sirotako less sammotako wowi ko mi sammi dow mi siri less kono ko ganuma addi wahlide ngol konngol mi ande hooram ha cirmi dow cammumi less foof ala ko samata saabu siro iwata dow ko sammete less ala kala ko saye ala kala ko yaltata haydara jinnaɓe gani kanko o anani saabu jogi gonga ceerno Khalid aɗa so joguima gonga anata saabu Allah wondi koye joguiɗo gonga kono kadi joguiɗo gonga kala Allah yamir ɗum ko yo muñ e dow gonga o nde tawno ne muusi kada yiyata ko muusi
kanko ko Allah nelimo. ceerno Khalidou jinnaɓe nan gonde on ngumu ngama baaba o natti fewde anda no waɗata teni baaba o huuli woto ko haalata ko naworde ɗum kañumne holko baaba o felliti wadde ceerno Khalidou. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof yo kisal Allah e nden ko mum won e ma a jarama de en calminiɗo ceerno Lamine Sy en calmini musidɗo men ceerno Malick Lom yo Allah yoɓɓe moƴƴere ko musidɓe men taweteɓe to Paris to yo Allah yoɓɓe moƴƴere. kono en calmini giɗo men sehil men Hawwa Sow jeeyaɗo to tiri yimme taweteɗo ɗo e Paris yo Allah yoɓmo moƴƴere yo Allah junnu gurdam makko yo Allah humtanmo haaju makko. Seydi Saar mi salminima mi weltanimama no feewi ay bamum annabi Ibrahima o maye ngumu ngama mo gonnoɗen e haalde nane caggal ɗum o felliti yaade to Namorous haboroyde ɗum o iwa e caɗele so wona ɗum moƴƴani e on saaha noon o fayi to Namorous kanko bamum annabi Ibrahima o wi Namorous e hema lamɗo ay cukalel ngel gonnoɗa e rentade ngel wonko garmi habrudema jimmi ko haalandema paama ganda kam min mi jam fakima ay cukalel gonnugel e haalede wonde ko kañum wonata sababu giwgol laamu ma. Namorous wimo eyi o wi paama ngel cukalel ko ɓinguelam ko min jibini ngel ha o wi aha o wi o jibinama kono o jibina ko banggue goɗɗo wona e nder gallam ɗo o jibina min mi andani ko kangel jibinmi min nene o jibinaka e gallam he no jiirumomi ni noon mi sikki mbiɗa sikki ko mo nden totonoɗa o ko on jibinmi aha ya andu noon o jibinaka e gallam he o jibina ko banggue goɗɗo joni noon o ari e gallam he no jiirumomi ni mbiɗa ɗamini ko kanko woni ɗo aha mi haalanima a wiyata mi haalnanima heddi komi habrima an andi holno jogorɗa wadde ko jiɗɗa fo wat faam kam mi jamfakima mi suuɗaki mi haalnima anani joni noon heddi ko golle ma an andi holno jogorɗa waddude e makko ɗum tan adduno kam ɗo. Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle oɗo babiradde o ko so yetta eske ko on ɗo ko hulireeto aɗa andi lamɓe nden ɓe ko bonɓe lamɓe nden ɓe aɓe jogui ñawoje ko saabi lamɗo wiide kala ɓiɗɗo jibinaɗo nde hitande yo ware so tawi ko gorko aɗa andi ɗum ɗo hen kadi feeñi e galle ma ko feeñi e galle ma ko ene haala maale ko jeeyi sababu lamɗo wiide yo ɓiɓɓe worɓe mbare e nde hitande aɗa andi kadi so laamu tini ko arata galle ma yaade ɓokkoyade law hay ɗum ne jeeya koye jambiragal ko waɗi koko jambiragal manggal ni saabu won gonannoɗo tan haɓɓat bagasal mum yalta wuuro ngo ya bolol muɗum. ceerno Khalidou o yettima to Namorous o wi Namorous ko wi ɗum ko Namorous nani ka haala on holko jaabimo ceerno Khalidou. Seydi Saar mi salmitimama mi weltanimama no feewi yo Allah yoɓe moƴƴere a jarama no feewi mi weltima en calmini dendagal wandiraɓe men rewɓe to mbawi wonde kala debbo ɗo woni en ñaguima Allah yo Allah hebbina makko teddugal ngam teddugal ngal Allah waɗi e mabɓe a jarama Seydi Saar. Namorous nani habaru mo nani o taw ko bamum annabi Ibrahima ari habrimo ɗum
o wimo mi haalanima de ko ponnoma mi haalande heddi ko woto ñingam caggal ɗum kala ko wawi kewoyde wona mi haalanima ko ɗum wonno devoir am fodde nde ponnomi wadde ko ɗum e on saaha Namrouza heɓɓiti wimo aha a jarama joni ballay kam o ara gaddane kam mo Namrouza noddi yimɓe wiɓe aha gare jaade e oɗo ma won mo holli on suka goto mo holli on gaddon mo ɗo henna yimɓe Namrouza gari galle annabi Ibrahima en ɓe tawi omo joɗodi e nene makko ɓe mbimo teep ɓe jaggimo ɓe ndodimo ɓe nawimo to Namrouza Namrouza yimo Namrouza wi joni kam hiiri nannemo nder cokemo ha janggo e on saaha mi ƴeewa habaru makko Seydi Saar ɓe nangimo ɓe nannimo ɗon e nokku suudu ɓe guddi suudu ndu ɓe coki nden yeehi ha weeti Namrouza sinkanama jonde mum ha yooɗi konu makko e yimɓe makko hewɓe ɓe mbaɗi sappeji ha sappeji ɗi gari ha jettima to jooɗiɗo kanko Namrouza ɗon tan o wi aha joni gaddane kam Ibrahima kalteɗo o yo yaltuga yo ara min kujjodira min jidira ɓe gaddi annabi Ibrahima o daari Ibrahima kanko Namrouza o daari banggue ñaamo mum o daari banggue nano muɗum ɗon e ɗon tan kanko annabi Ibrahima est ce que o wi onon kam onon holko ndewaton kanko annabi Ibrahima e hoore makko o wi onon kam holko ndewaton holko woni Allah mon moɗon ndewa Seydi Saar ko ɗo yewtere men haɗata so hawri e welede Allah ha janggo inchallahu taala jokken yewtere nde so hawri e welede Allah mi salminima mi weltanimama mi salmini julɓe ɓe kala to ɓe mbawi wonde e aduna he en ñaguima Allah yo Allah ren julɓe foof yo Allah ren ƴiƴimeje julɓe yo Allah faabo julɓe foof en ñaguima kala julɗo ɗo woni yo Allah fawmo e lawol peewal woto Allah holli en so wona kañum yo Allah holli en ko kañum tan woodi goɗɗum wodani so wona kanko yo Allah hokku en rewde Allah yo Allah hokku en moƴƴinde dewe men Allah yo Allah hokku en jaɓanede kala ko ndewɗen Allah kono eɗen mbasiyo seeɗa dewal Allah tinnoɗen no haajuji men aduniyankoji mawniri e men ni yo dewal men Allah mawniri e men noon kala neɗɗo to wawi wonde kala ko toppiti yo tinno yo ado toppitade dewal makko Allah yo andu ko ɗum o tagira neɗɗo noon hade mum ƴeewoyde ko ɓurani himmude taw ko ɓuuri himmude ne jooɗi ko ɗum o fonno ƴeewde taw kala ko mbasɗa andude e gurdam ma an neɗɗo andu dewal ma Allah holno moƴƴinirta tengti e ndeɗo julde ko famɗi foof andu holko woni farilla andu holko woni sunna andu holko woni mandub kala hen ko boni eto famde ɗum ɗo kam so tawi ɓoccitimami holno mbaɗanmi andu sujudu qabla andu sujudu ba'da andu holko wonata sababu sujudu qabla andu holko wonata sababu sujudu ba'd tinno sabi Allah julɗo to mbawɗa wonde foof wattu hakkille ɗeɗo gueɗe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi ko adi ko neɗɗo adoto namdede janggo so nannama e qabri ko julde ndeɗo so julde nde moƴƴi tan hayso wonko ngakkirno goɗɗum omo wawi malede so tawi julde nde boni so yiiɗi ko heddino ko foni timmi ɗum nafatamo haydara wadde woto pijiren koye men fijirde hoore mum ko yeebade dewal mum Allah tinne mbatten hakkillaji e koye men ko wasiya tan noon
yo Allah wallam walluma Seydi Saar walla dendagal julɗuɗo woni ha mbawen toppitade ndeɗo julde. Seydi Saar ko ɗo qissa annabi Ibrahima darti e oɗo ñalawma hande so hawri e welede Allah. Janngo inchallahu taala so Allah hokki en kattande jokken qissa annabi Ibrahima hande Allah waɗi o gasoyi foof inchallahu taala. ɗum noon mi accuma ha Allah hokken hawde e janngo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. يا نبي سلم ثم سلم على النبي أول يفنى وويل يا نبي سلم ثم سلم على النبي أول يفنى وويل الله تجيتك Oburni daha jaga kahonoma borodowinde Allah tegi tago oburni daha jaga kahonoma borodowinde yimo bengule na yodengame jamajibine a jarama ceerno Khalid Abdullahi si golle man jooɗi peewi duwaw mo duwanɗa julɓe o en mbi amina ya rabbi ya rabbal alamina yo Allah reen ƴiƴemeji julɓe reena jawɗele julɓe reena pittali julɓe reena kadi aduna o kala adda jaam e aduna o dañen jaam jaam daña men jaam duumo e pittali men. A jarama Seydi Sy, a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere oɗo hen wasiya taw noon neɗɗo no mbiɗa ni ko noon tigui Allah tagarani neɗɗo so wona yo rewɗum kadi neɗɗo ganduɗo farlama e mum juulu so waktu yoni juul andu kadi ko waɗɗi e ma juulu guila to farillaji ma sunnaji ma jiɗaɗi ma moƴƴa moƴƴina ganda sa a maayi ko gadirɗa namdede ko juulu ɓayde noon ko juulu woni passeport maɗa ko julɗelɗe goni visa gonɗo e nder he o ko ɗum taccintuma tene so ɗum timmani a taccata a yowoto teni toon jowtoma wodani hadema yowade noon ƴeew ko yowtanma ko mbaɗa. A jarama Seydi Sy, yo Allah yo moƴƴere. Musidɓe tedduɓe ko ɗo henno yewtere men hande haaɗi so jomiraɗo haaji ha ñalawma janggo kadi jokken qissa annabi Ibrahima so haaji jomiraɗo. Hande noon yewtere nde en dokki ɗum jayde Weltare TV kala Weltare ɓiɓe fulɓe bandiraɓe rewɓe musidɓe worɓe taweteɓe hen. Dande welde nde ñuña ñaña weltine fittande ko musidɗo moon ceerno Ousmane Ly gorko mo dumga tarikh belɗo labtuɗo ha mbawa famde ko musidɗo men ceerno Haali do Abdullahi Sy gorko mo soringo to banggue kaɓirɗe lowre mon YouTube ha mbawno rewindade ɗum to tengade mon nde woni to ko musidɗo men Saydou Abouba gorko Lusayba Gorgola ene ɗowa guinol golle ɗe ha mbawon famde tarikh ono relori ni ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Saar Abdullahi Saar gorko mon dulumaji. Ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen musibam tedduɓe. Allah yedama ganya monganyeda ko bodo winle olifa monjidata Allah yedama ganya monganyeda ko bodo winle ngabani do kamo asno ya demo sana Muhammadu bodo winle
ngabbani dowo kammo asno yaademo sona Muhammadu ɓurɗo windere Allah